so tehenda yanama hamme warani waraka kohani wadani bandirabe won ko dili dilli ko 38e anniversaire mo dande la ñun dillani ko enen dillani ko onon dillani ko aduna go ofu dande afrique mbien momi ne tawno dande makko fil fil ndri windere kono kadi sore radio ji seki doule onon so tawi no di enen kala len poti hebaade e hebaade e heblaade e notitaade na hadji tan ko holde wonata wadata ko le 7 octobre toto grand théâtre so dande la ñol noddi noto yede do non siki ala bandirabe ko soppini lumini hojini he poti yide ta ko enen kala kawren le 7 octobre toto grand théâtre de Dakar oui grand théâtre de Dakar do non siki ala bandirabe be onon kala ngare e kewal ngara e peewol on hay goto wajigino daro e boowal mi haala non non le 7 octobre wona hunde be bore mo ne ara fof yo arlaw sabu dum a dañata do gonda wala dañata do jodi da sabu ko aduna noto to non buudon nodo mere so tawi rewandu pesu majji toni cheba enen kam en jehi mi demi hay goto pata kam do